Jam Geno waali fini wiyete men. Ñande amde 15 siilo 2024. Ina hawri e 3 mawnum ya 1445 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Ko manna jabbata hollalde. Manna jolata waalo ma jabbata jeeri kono yimɓe naatan coñal. Ka haala ko woni. Mawɓe fuutankooɓe mbi en, so coñal yonti, jaagarafeeɓe manna ndokkat yamiroore yimɓe naata e gese coñeteeɗe ɗe fof. Ɓe cuɓtoo toon cammeeje walla butaali ɓurɗi moƴƴude e ɓuttidde ɓe ngadda. Tawa noon sammeere walla wutaande heen fof ina wondi e gommbal mum. Ɓe ñiɓa e ngesa manna ba. So ñalawma puɗɗogol coñal yamiraama, manna koɗɗo e dekle, joorani ɗoon manna piilaaɗo daali leydi ndi. Ko wayno manna ilo ñaabina, arda e batu mum ngesa ba soñe. Ngu batu kiisngu woodi e Fuuta e yonta manna. Ko ndi teddeendi addani fuutankooɓe laaɓeede ko manna jabbata hollalde. Wonti hankadi, so yimɓe njii ko waɗa tawa ko doole noddi, hono doole laamu e oon sahaa, ɓe mbiya ko manna jabbata hollalde. Caggal ɗum, konngol ngol rondiima sifaaji keewɗi. Ina jeyaa heen sifraade ndimaagu ngu sagataaɓe njiɗi e debbo, ko ina addana ɓe remande walla gollanaade ɗum goɗɗum. Sabu manna wonɗo firata caggal debbo. Ma en ngartu heen so eɗen cifoo konngol taƴa manna. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.